Bébé. Chéri. Ko fotanta lan ɗum mi annda kon. Eskey. Kono woni. Soobee ma chéri. Anndi ko ɗum waɗi? Ñande waɗɗen mariage meɗen o. Kala ko faalɗaa yo mi waɗane, mi waɗay. Billahi. Soobee no. A ɗaynaali lan? Mi ɗayna ma fii wonɗum. Ça fait ko an tun woni ka nder ɓernde ɗo. Goɗɗo ko waawata ma ittude ka nder ɓernde ɗo. Sikka ɗum sansata. Ɓay lan anndi gorko kori. Kori lan anndi gorko. Ay gorko si yiɗi debbo. Si gorko yiɗi debbo. Hay debbo nginne tippinanan kammu ngun. Mi ƴeewa ko woni ɓaawo ton kon. Gorko waɗay. Nda hooli ɗum. Mais si yehi haa o naati ka nder suudu. Hee. Non. Ha baba. Arrête ça. Ok, a yilan min. Ko min yi'uma. Rewɓe no ɗuuɗi e nder aduna o. No laaɓi. Mais ko min yi'uma, mi inni ko an woni ka ɓernde an, ko mi yiɗuma, ko mi yiɗata debbo sifa ɗum haa ñande mi maayi. Ok. Mi yiɗata on debbo wa ma. Merci. Heka, chéri. Ko fotanta lan wo ko wonki yankin. Ma ñangi ɗa ɓurani lan hay kin. Yee, ɗum ɗuuɗi. Ɗum ɗuuɗi, a yilan min. Ko wolɗa ɗum ko anndi hannde, hannde a fodii lan ɗum ɗo. Kono anndi no waawi ruulde ɗo haa inna jomboya goɗɗo. Jamais. Ok. Aduna mi watta. Te noon hiɗa anndi lan min ko mi jombajjo mbiyetee. Awa hoolo lan. Sa jombi lan ko jombajjo min. Min ni hoolo lan. Ok, ko parent on jooni mo marande. Anndi min ko jombajjo mi wiya. Gila ñande dewgal ngal laati hakkunde men. Awa hoolo lan min aduna fof min kadi. Mi heɓata goɗɗo goo mo mi waawata tawata ka talol mi yi'ay mo mi yiɗa mo, walla o yi'anan mi goɗɗum mi yiɗa mo haa tawata hara ɓernande ukkoto e makko taw hara yiɗa ɗo. Jooni tan kay ɗa wuuri seɗɗa. Jooni waɗen ɗum ɗon o seede hakkunde meɗen. Gooto e meɗen trahisata goɗɗo. Jamais. Min on ɗo yurta e sengo. Min kadi wata e sengo. Mi heɓata mo mi yiɗe e ley naange. Allo. Allahu Akbar. Coupé. I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't. Bébé. He, an kadi hiɗa e o téléphone tun. Mbiɗa e o téléphone an kono an kadi hiɗa e o téléphone tun. Hey. Bébé na hay fuy mi ndaara e tun piiji koni feƴƴude ka réseaux sociaux. Ko mi faala landaade ma. Est-ce que a yejjitaali ko wandunoɗen? Ɗum ɗo yejjita fii ɗum. Ɗum yejjitetaake aduna. Ɓay lan anndi ɗo haa 2 heures du matin nda wakkili e wonde o téléphone ma haa e tenen 2 heures du matin. Non, na fii ɗum. Anndi ko piiji koni feƴƴude kon ga. Ko ɗum yoni ndaarde quoi, en fait. C'est sûr. Enen o, mi lanndo ma. Ɓay lan hooli, hiɗa gonɗini Allah. Hilan hooli, a huɗotaako haa hannde ko wonaa goonga. Ko mi lande ma woole kadi, hiɗa décide kadi a laaɓanay lan pos. A meeɗa heɓude mo yiɗuɗaa. Min. Giɗo an o. En fait, mbaɗa mi haalande goɗɗum. Kono enen tigi tigi, si mi haalnii ma seytinta. Non, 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 mi seytinta ɗum de. Ko mi lande ma de. Ko so tawi ma Allah woni a meeɗa yiide jiwo mo yiɗuɗaa. Ko ɗum mi faala ɗum anndude. Mais na hay huunde, parce que annde en fof hay huunde en inne en suuɗindirta. Non, min mi Yimɓe si ɓe yiɗindiri tan ɓe suuɗindira hay fus. Mi waawata ma fenande. Wa tigi tigi, ka réseaux sociaux ji ɗo, mi yewtidi ya, mi yewtidino e jiwun goo. Mais franchement, mi fenantama. Jiwun kon, himo wela lan moƴƴa. Yee, accu goy. Soobee wonaa fii ɗum. Anndi ma en inni ko en yewtu, laaɓondiren, men yewtay moƴƴa no mo yiɗi lan, lan yiɗi mo, lan yiɗi mo moƴƴa, ko kon jiwun kon ɓe innata Safiyatu Meli. Kun kirnay kun bes e wiyetee ko Safiyatu Meli, kun ɗoo jiwun. Himo wela lan non moƴƴa no. Mi ndaara men yewtay ɗoo moƴƴa no. Mi yaali ko haaɗanta lan e nder ɓernde an ɗo. Ko buy o welata lan. Ɗum ɗon fii wata mi fenane. Jooni non ko ɗo faala lan ɗaɓɓande ɗimmo? Non, na fii ɗum ɗo. Mi haalu tun. Habbii non an kadi. Jooni ɓay an kadi hiɗa hooli, hiɗa juula. Miɗo hooli ma. Non, bébé, na mi pose question, pose la question. Non, na fii ɗum en yewtidanay woni enen kadi. An kadi non e nder aduna ma, est-ce que a heɓaali gorko mo yiɗuɗaa moƴƴa? Anndi a yewtay woni, ko yewtere woni ɗen. Yaadina en gootum. Onon worɓe ɓe, menen rewɓe, na min gootum. Non, wowlu tun. Wowlu tun an kadi, sa yii gorko an kadi mo yiɗuɗaa nii, a waawi lan haalande, bébé, ɗum na ella non, wowlana an kadi, si tawi ɗa yiɗi. Goɗɗo goo holla. Min de ko jeune jo gooto mi annda hoore maako. On ɗon, on no annda moƴƴa noon kañum kadi. On ɗon noon. Fayda wiyetee avant de jommbindirde har min yewtayno avant, kono tawi min elan faala dewgal antur hakkunde men. Kono kanko fayda na ɗon o ardani lan dal. Na affaire dewgal ardani lan. Te min hari min koko jombala mi faala, ɓay noon ari ya jombi lan. Ha jooni relation ko paali am ko antur hakkunde amen meɗen yewtude. O inni lan o ara e ɗe balɗe ɗo woni gorko suusay. Laba gorko suusay. Gooto wonɗo Belgique on. Ino. Seydina woni. Be. Uy, uy, uy. Åh, det var helt forfærdeligt.